dental waawi jeeral yewtere noddi ko faamondirde ɓernde woni jeɗowo hakkille woni miijotoɗo darete ko mbaɗima so moƴƴina ñemde e golle maɗa bandiraɗo jiɗɗo jam to mbawɗa wonde mi salminima bandiraɗo jiɗɗo jam ko mbawɗa wonde mi salminima an jiɗɗo hoorema teddini honoma mi salminima an jiɗɗo hoore maɗa teddini aduna mi salminima Allah sellin doole ma dandele ñolngol salminima Welendo yo yero Hamadi Banna Misuri ma yero koto ya hajama Misuri ma yero horo ya hajama sabu ɗum min koye mi suusa jama jama Allah ni boy jama kokor ko mawɗo so wona haaju tiiɗo min koye mi yata jama ndenon wellenero Hamadi Banna mi surima bandam ro yaha jama kala yaadu weli kala jaajaade ɓuri